jam gena waali fini wiyete men ñande abde jeenay mboy ujundi de nogas jeegom ina hawre nogas korka ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo malaɗo heende hoccande tesko tigi noon min jaɓɓateɗo ɗo hande no mante no mawnine elle wona min ɗanninoɗo hanki mi ala hay duusoɓe nde dartinmi galle babam kibbinmi mo nguura gawri e kosam maaro e nebam galle welti yewti damal suudu fof no waɗi jowre paɗe yawtoɓe sernaɓe teddinimi ha darnimi e hoore sappeji juuloɓe ñañɓe e batoɓe ina mantami min e ɓesgam eɓe mawnina eɓe dokkami ñamgulluji ɗimi gollani koɓe kaale am ko fo e welde hayso ko gonga koɓe ɗaminiɓe am jawdi koɓe kaale am ko fo e welde hayso wona gonga ina weli nande e wonde onon sagataɓe rewɓe e worɓe gande jamanu men hande ko jogiiɗo jakoraɗo tan woni moƴƴo ɓi moƴƴo ɗum noon golle jawdi so ndi heewi tan on gonan moƴƴuɓe kuɗol yero Doro Diallo mo Lumbul Samba Abdoul yo yurmede gene wone makko kanko e dendagal mayɓe e dande Ba Saydou Alsama Mulli Fulɓe Dudal Pular Murtuɗo Diop yo jaam ñallu ñallene nder heen nene ndaren rewɓe kamɓe nde ɓe jiinoɓe batti gollude no worɓe gollirta ɓe jii compte banque puɗɗima sosede ɓe jii gollirɗe puɗɗima waɗede biyeteɗe entreprise aji ɓe jii guese mawɗe puɗɗima wodnede ndemoje mofta duuɓi kewɗi ɓe jii gandal nena yaha ɓe jii gueɗe ɗe nena tongue ɓe jeeyama kamɓene e janggoɓe ɓe jeeyama e jangguinoɓe tawede kadi koye gon rendoɓe gonno kono batte nden waylare kamɓene ɓe gimmima wiide eɓe jiiɗi potal ngal ɗon potal wonno hoɗum ɓe jiiɗo mbaadi ko kalɗen ɗa gorko ko gollata wona ko gorko golli fu kadi debbo ay gollu ɗum eɗen gandi gati ndolagu ngonguɗen ɗon en jiiɗa fawde ɗum rew ko hunde wonde lamde winde poccet ndolagu wonguɗen toon en jiiɗa wadde hen debbo kono beele hande hay gorko won gollowo ndolagu ɓurno hewde koye gueɗe seeɗa men ɗon ɗen gonno hoɗum ndolagu ɓurno hewde koye ndema ndolagu ɓurno hewde koye tenul ndolagu ɓurno hewde koye cappudi ndolagu ɓurno hewde koye rondade dongle itta ɗe wuuro nawaɗe e wuuro ɗum woni dimɗe hande sa ɓami ɗum ɗon fu machine ngaji ngari ɗi usti ɗum 75 e nder temedere sa ɓami ndema Afrique hande ko neɗɗo curoto ene rema hen e nder temedere so woodi mbiɗon e nder temedere so woodi ko 35 malla 40 ɗe gonata ko neɗɗo turoto omo rema kono sa ɓami e nder duuɓi 50 ɓennuɗi ndema ko ndemanoɗen ga e nder Afrique temedere fu 99 ɗe yimɓeɓe ɓe turotono eɓe ndema nden sa ɓami kadi e nder ɗiɗo duuɓi 50 ɓennuɗi yimɓe soɓe ndemino nder temedere fof ma taw 99 ɗe yimɓeɓe ndimdanno gartira woni waɗa koye dow bamɗi woni waɗa koye dow pucci woni waɗa koye woturaji taw ko mbabba malla puccu fooɗata artira yimɓeɓe kam ɓe jimdanno ɓe garta hande machine ngaji ne mbi dak watte koye nder machine ngaji ɗi dongne ɗi garta wadde hande dimle e kohe munen e ndin mbaadi ndaara famɗidde lappugol sa ɓami e nder duuɓi 50 ɓennude kala ko yimɓe ndemannoga e woni gawri woni maaro e mbadiji mum certu malla mbiyen gawri e mbadiji mum certuɗi e gawri malla mbiyen e maaro e mbadiji mum certuɗi ma taw temedere fu 95 ɗe yimɓe daratono lappa hande machine ngaji lappoji ngari nden ko remeteno ko wayno maaro ɓuuri ñamede ga e nder ɗeɗo leyɗe temedere fu 99 ɗe yimɓe coñiranno juuɗe mumen ɓene mbiya hettude kono hande sa ɓami kala ko yimɓe coñata ga e nder temedere koɗe ɓuura 50 ɗe wonti machine ngaji ne goodi coñanoji yimɓe awde ko noon ma ɓam kadi ha joni galleji men e koye men eɗen daara ustorade gueɗe tenol en hande yimɓe nana daara artude e mbadi gaz uji e mbadi courant ngaji ɗin battata defde ɓoyata ɗum ɗon ko ɗum gueɗe laaɓe nden kadi sa ɓami comci men temedere fu 99 malla mbiyen temedere fu e nder temedere gorko wuppanno malla debbo wuppa hande kadi sa ɓami machine ngaji wuppoji nana mbi dak ɗi nana e galleji yimɓe ɗi hen nan ɗon gonti gollirɗe yimɓe ne kaɓe hen mbuɗu buɗɗiɗi wadde ɗum ɗon fuu ko ɗum kese maagu wongu e arde
ene majjina ko ɓuri hidde ko ɗum noon neɗɗo a jooɗota ko tan ha yimɓe ɓe tabitay hunde ɓe keɓa hen ɓe daña hen tawa enen eɗen jooɗi tan eɗen daara ala enen wona ni mbanoɗen enen wona ɗum ɗo woni pinal men enen ay ko sostini men itti men guure men garɗen kodɗen e heddiɓe ha jaati eɗen daara jastude e nder munen gati eɗen daara accude ɗemɗe men mbatten haalde ko maɓɓe ko hono noon kadi jooɗoɗen eɗen daara gueɗe ɓuuroje ñibde ɗe to banggal ndema en to banggal margal en woni no ɓe kadi mbirata gaynaka sa ɓammi inde mum doroyre aynude nde kam eɗen gandi ɗum ko konngol mum banggue woni durgol malla mbaɗi ɗum tan margal fuɗɗi ko e ñaaku ha yettoyi ñiiwa ɗum ɗon fof ko gueɗe mareteɗe ko ɓuuri hewde men en jooɗoto eɗen daara no ɗum ardi gila nde weeɓi wadde gila nde laabi mum ɓuuri webde nde eɗen cali wadde ɗum ene holla wiide nden waylare neɗɗo ne wela ko nde wonde ko nde arde wadde ɗum noon so waylare ari enen ne jaɓen waylodade e nden waylare jaaden e mayre sukaɓe men rewɓe ɓe gon tayraji ɓe mbatta ñodde cumti yoɓe gon joomen salon ngaji kamɓene ɓe mbatta morde yoɓe gon sage femme en ɗum ne heɓata ko hande sona neɗɗo janggoye école yoɓe gon médecin en heɓata ko sona neɗɗo watta janggoyde école yoɓe gon directrice banque en jiiɓe ɗo ɓe mbi dak hono foti hande men nuldawo kalis ɗo nuldata ɗo taw sayi ko debbo jooɗi ɗon o nuldanma hono foti men hande jaw udditoyde compte banque sayi taw ko debbo jooɗi ɗon walluma uddidde holno foti men jahanowo million ngaji mum jiiɗa hebde kalis ma taw ko debbo jahata jomum watta ɗereji ɗi holno foti men jahowo yidde accude ɗo kalis mum jaɓɓoyomo leydi gondi taw ko jahowo somoyade taw ko debbo tawata ɗon en ngala ɗum kaddi wadde ɗum noon ƴeemen enenne no eɗen keewira hen en puɗɗi kono en kewani hen ƴeemen no eɗen jeyira hen en jeyama hen kono en kewani hen ƴeemen no eɗen tawtira ɗina renduji ƴeemen ɓen kadi nawen hen sukaɓe men rewɓe gikkiten hen rewɓe men kala kone yencina jawdi ko wona pankare ko wona gueɗe kaɗaɗe kersiniɗe mbaɗen hen rewɓe men ɓen yo gon gooboɓe ɓen yo gon ñootoɓe hande jii rewɓe dognoɓe mobilaji hande jii rewɓe mahoɓe hande jii rewɓe ɓen ɗon koɓe mécanicien ji hande jii rewɓe ɓen ɗo ɓe ɓuura temedde koɓe électricien wadde ɗum e hono munen hande waylare mum ari ɗum noon yo wursella e ɗeɗo peeje mbiɗen noon 8 mars woni nguɗo ñalngu jettimboy yimɓe hewɓe ne jaari wiide wonde ko waɗira ko yo rewɓe jiime worɓe ala ene woɗɗi ɗon waɗira tan ko yo yimɓeɓe miijo seppunoɓe ene noon mbiɗen Afrique ga ko ari fof ma keɓenen tan gueɗel gotel bonnittengel tan ɗakkoɗen e ngel tan mo jiiɗa fuu ne sonkira ngel yoɗiranima ngel tan conkirta taw temedere nen ɗon a andana hen ɗen ka rewindakiɗe tan woni ɗon ƴeemen ko feewi hen ko mbaɗen ɗum ko fewani hen ko gaccen ɗum ɗeɗo gueɗe hande battede moƴƴi jaati ɗo wuuro hande ngo kalanme mum ngo mbeɗa andi ɗo rewɓe seeɗa halfinaɓe jaati hande ndefu ngu rewɓe kaani wadde aroɓe iwde e ɗeɗo guure doori woni guure ɓurɗe wuɗɗitade seeɗa ɓe gara hawrude e ñalde nde hono no mbirunomi nane enen en mbaɗɗum hono no ñalde fijoni gaay kono nde wona fijo kono ñalde miijo kono ñalde jewte ma yi enen deweje men so ndenni ɓe ronde ko worɓeɓe ɓe piya worɓe e worɓe ɓe piya rewɓe ay ɓe kumana rewɓe law eɓe mbaɗa ɓe ni eɓe mbatta ɓe ni mais a badayata en gadda miijo projet ji a badayata jawdi ndiɗon eɓe mbiya wonde kamɓe haade laamu yaltini ɗin million ngaji ne waɗa e comciji ene wiyani ne watta ni ene ɓama garduji yo gaare ne gaarira ni ne mbartira ni yo ɓen mbaɗan ɓe nokkuɗo ɓe gekkito cañu yo ɓe mbaɗan ɓe nokkuɗo ɓe gekkito ñootul yo ɓe mbaɗ tawata ko so tawi temedere ene ɗon ha nonde waɗede gueɗe ɗeɗon capanɗe jeɗɗiɗe fof yahata koye eɗen pankare capantaɗe ɗe so woodi waɗoye formation woni kote keblogal ngal ɗon keblogal no nebam no wayloro no gawri hande no fotata wontirde cengle hande wawa moftede ko juuti ɗum e hono munen wadde ɗum ɗo ko ɗum gueɗe ɗe ganduɗa enen eɗen poti teskade ɗe eɗen poti jeeyade hen ha ɗo hande Jettimboy hitande junaɗe ɗiɗi e nogas e jeegom jaafo ɗum mino fewi ko yinnode tan arde en kañumne seeɗa e tawa eɗen mbi hande ko jangguin noon so tawi dingiral men ko ngal jangguin ɗeɗon e ganden koɗe gueɗe jangɗe mawɗe andude men hande no yimɓeɓe mbayi hewde no dañe ɗe mbayi hande e hidde yimɓe gati kala guel memɗa koma jaltina mbuɗo ɓesguji ɗi ala e foti hande ko weeɗi ɗum noon yo gen waɗan men jaam